Jini don ko hulude seeɗa e golle ɗe mbaɗade ɗo pattangal men wona salaire uji ɗi noon keɓata ko nan dow to ɗi goni ko dow en goɗɗi hen seeɗa quoi mi naata jaali mi ƴeewa so mbaɗa heɓa hen hunde voilà keewi ina dow to mi annda somi wawi ngabbude toon dow huɓere nde ɗo ɗi goni e ɗini ɗum deggodiri ɗi mbaɗa esselé ko dow ko eyyi pana salaire kam dow tan foti wonde quoi kilim o nana ɗum dari walla yettoo tan nde miɗen ko ngabbude dow kolliren fof kono mi sikkani sone ngabbo taw seela ala ɗo yimɓe noon nortima gari tigi rigui programme joni payno compte aji ɗiɗi installation voilà min jii installation pana salaire o voilà huuɓo fayi kilinaji ɗi ko voilà ni waɗi ko wayi gonno ko nder huɓɓere he voilà ɗo ko sall woni ɗo voilà ɗum ɗo jino ɗin hollude seeɗa waɗama installation feewi mbele jam jolde bonjour ça va bien en forme oui